كركا أبوتي يا مدير مودي كركا هيكا كركا بلدو أبوتي يمترنو مودي كركا هيكا مور مويل كركا أبوتي يا مدير مودي كركا هيكا كركا بلدو أبوتي يمترنو مودي كركا هيكا مور مويل كركا هيكا كركا بلدو كركا هيكا مور مويل أبوتي يمترنو مودي كركا هيكا مور مويل كركا هيكا كركا بلدو كركا هيكا مول موال أبوتي يمترنو مودي كركا هيكا مول موال كركا هيكا كركا بلدو كركا هيكا مول موال أبوتي خديجة على سليلة jam kay يتعلم ما شاء الله Mashallah. بدنا فاقا jam kay أيوة على جبانين amin على جبانين amin على جبانين هو كان تيجي كده وسامبول min ya rabbil alamin mi welti no feewi noon wallahi nde tawno sa hoori ha ari e oɗo saaha biyeteɗo jamma leydi to ɓadiri jamma ɓurɗo e jammaji jamma teskinɗo jamma mo ganduɗa hono ko paggueteɗo moƴƴere duwaw e jabanede kadi duwaw ko yettude Allah jindomi noon ko jiwtiden ko fate jamma leydi to ɓadiri o aɗa andi jamma ko ɗo e galle he mbaɗannoɗen ɗum hitano fof ɗo mbaɗan ɗum ngolɗo lawol noon nde tawno mi yewtidi e dental jamagal min paamodiri noon ko wonde sinno o watti no waɗe ɗo jamaɗo ɓuranno moƴƴude par ce que so waɗama e nder galle wona moni fof arata mawol birtuɗo ɓenna kono so waɗama e jama ko ar ndenden yimɓe fof ndendi jama moni fof ma ar balkino hen moni fof ma ar heeɗo moni fof ma ar kadi ƴetta hen moƴƴere ɗum woni noon ngol ɗo lawol nde min jewtidi hen noon mbimi waɗa ɗum no moƴƴi miijo ngo ko miijo moƴƴo mi ittu guittumi 300 millions tottumi mi cood ngaari kadi mbimi somi coodi han paari ala ko heddi sona caggingol ngol ko fatte hen fereji ɗin ɗon fof ngari kalne kam mi totta on nduggoyon inchallah mawla eyyi ɗum woni noon hande pamira noon kadi kalna Astou kalna Saydou Ba eywa kalna hoddiɓe fof kamɓe fof e paama hande ko jamma ɗe turgadiri ko jama noon e won wownoɓe wonɓe ganduɗa gowno ko arata ɗo e galle he kono ngol lawol ko jama waɗete enen fof kawri hen toon keɓene moƴƴere nde keɓene ɓuural ngal keɓene teddugal gongal hen ngal wallahi noon de e kay seydi Thiam fofto seeɗa ɓaade kadiji kam nana e hirade mum de neɗɗo leloɗo yeɓatene seeɗa fofto assalamu aleykum nam bullir seese no asu guiltoma yiluma to gonɗa mi nani ro e assu ɗo mi yilima galle fof mi yanima joni noon jooɗo mi yilimama guilnama yiluma mi yitani tole yeewi ceerno moɗo elaɗo an mi yiyani min mi ari jooɗima nokku kadi jen ga salme ɓeɗo mi moƴƴi ni tan kada humtade ɗo gotol ni ha humtade ɗo kom jiɗɗo humtoyade sehlam goto oya Ablaye ñam fof newem at ɓe balle fof mi yan tan Ablaye Diouf ya ko dañi deuxiéme femme oyima e mbaɗa humtunoma hannde an kam Seydou Ba an kam Seydou koni an Seydou gorko men hikka holno wayi ko jiɗɗa tan coɗomi haalde an Seydou Ba min de teskimi kuptiɗa ɗo e galle he mi anda ko lawol gotol mi anda ko laabi ɗiɗi gotol ngol koye neddi ɗum gorgol ngol nde ƴaɓɓoyɗa ceerno muɗe ari nde mataw guila nde nan mbayruɗa humtade ko mbeɗa mbiya galle sehilam no mbeɗa mbiya haɗora Astou sa yi gorko men hikka ha Seydou ene jiiɓi de Astou sa yi tew hokko maayi yalla yo moƴƴere amin ya Allah jam leydi turgadir kam kala ko neɗɗo wawi wadde hen ko ɓural tan e ɓamtare so Allah hokkima hoorde ha yettima e oɗon ñalawma e kala ko mbaɗɗa hen ne waɗi fayida no fewi andena waɗi kadi no gownoɗa wadde e kadi min mbiyanma tan ko yallah ɓeydu barke e bawɗe amin ya ilahi machallah jettor tan kadi faade maɗa amin kadi ɗum ɗon kadi ko ɓural tan ha heewi e martaba kewɗe yallah hokkin kadi hawrude hen kadi korkaji kewɗi ha mbawa wadde kadi holno mbaɗannoɗa ni inchallahu rabbi kamɓe foof kala hemo ponni haalande mami haalana ɗum
kadi anen kala ko poɗɗa hen wadde oto manquine haydara inchallah wat tan ha no handir ni ha moƴƴa ha yimɓe belto inchallah inchallah tigi wadde son hay karaw min kaldinani wi ko garowo awon Moussa Ly wi kañum kam fof ɓe mbi ko heeɓe kam kalni kam mbi ko ɗo jiiɗi wadde leydi gadiri moƴƴi eyyi ɗum noon a wattat mabɓe hakkille kamɓe defoɓe hoto mangu sollete yo heew kadi yo wel yo saf woni fof ñaama ha haara wallahi eyyi ɗum woni haala ka sollete ɗum noon yo Allah rokken caɗele ngal amin rokken yo Allah rokken amin fuɗɗorade bisimillahi rahmani rahim amin Allah rokken jofodirde alhamdulillahi rabbil alamin amin ya rabbil alamin tawno kadi ayi ko neɗɗo duwoto ko duwontoma aɗa wiya aminu ko wona keccide hen woni hen mbaɗani juuɗe neɗɗo ne duwon wiya mbiyata aminu de deƴƴa tan wallahi faare ceerno Hamme Sall Banaji o wi debbo goto meeɗi arde e ceernajo ina wonde ɓiyum debbo o wi ceerno min de jiɗi mbeɗa yiiɗi duwanɗa kam ɓinguelam ngel ɗo ɓinguelam dewel ngel ɗo duwanɗami beele mo dañ ɓinguel o wi a wallahi o wi bisimilla mberte juuɗe omo duwo kanko ceernajo mo duwo yummum cukalel ngel ne wiya amin amin ɓinguel ngel dewel ngel deƴƴi tan ɓe moomi juuɗe maɓɓe ha waɗi ha hitande filti ɓe garti toon ceernajo wimo no wayi mbaɗa wonko woodi de o wi ala min kay ceerno kanngel ɓiyamo dañani ko min dañi ɓiɗɗo o wi wadde ko an wiyanno amin amin o koye makko yen an wiyanno amin wallahi kam maɗa kanko ne duwotomo ɗo est ce que o wiya amin on namde cukalel ngel wiyani amin o wi wadde soni duwe moni fof yo wiyat amin gonga wallahi saɗa wiya amin tan ko an jabete dow ma min wona salade ma ɗum taɗɗo ko dolɗe go ɗum ngala kadi wiɗa tampindema joni Allah walli min sehilaɓe fof garti ɓen ko korka hawɗi koye vacances ɓe gummima Europe ngari ɓe nan ɗo mi yiya tan ɓe naf hannde ko o janggo o andi kam ko neɗɗo himɓe joni sa arani o tan a yahani oɗo mettinat o kam hannde kam il faut mi yaha e way haali hannde noon mais o kam il faut mi yaha Ablaye kam il faut humtonomo par ce que mi goɗanɗomo guil nane mbaɗa yilma pour mi yiyade guil takkusan to woni ɗo guilna appelage tel ar par ce que mo galle ɗiɗo jogui jeew e lembel so wi jeewomi yahan lembel o lembel mettinat joni an tant que Allah waɗima galle kadi yen ɗo an tan kadi e yimmu gonɗo e aboucha humtuɗo eyyi min mi yaha humtuɗo wat sesere eyyi mi haɗatama yaade oɗo wat sesere joni a faami faami eyo e joni Ablaye mimi wawa haddema yaade yo joni faami a faami ko janoɓe faami eyo sese mbatta faami jaɓi Ablaye wi yam humtuno ɗum so wona ni kay mi leeli haalande ɓe jaadano ala ba sere wawi yaade a jaadama ya eyyi joni ki min mbeɗa miɗo to ceerno moƴ so ari hen wiya konko wawi humtade ɗo eyyi a jarama seydi ka eyo akke yiyan gila korka dari tan seydi ko mbeɗa humtoyoɗo mbeɗa humto ƴeewo juumi hawwi korka ha koye vacances aɗa andi ɗo sene haala ko wona gonga so yiya boye wemjet ko bemjuɗo kono haydara ɓaade Kadija kañum parani joni minnen ceerno mori kañum naate wuuro mbeɗa andi so arti mum humtoyo to Abou Thiam joni min kam mi yahat tan mi faye galleji bundaw en minne mi humtoyo toon hannde mi waɗa bundaw toon surprise mi yaha mi humtoyo galle ɓe haydara ala ko manki hen kala ko mbawnomi wiidema ya waɗi hen a waɗi hen hande kay mbimani a woni kam gandanɗa hoore ma komi hersani hay bandiraɓe hande kay gañan to liɗima ɗanata guila o début ha joni kala ko ñaguimani ñande ko 50 mille suhal korko a totti kam kala ko mbimi tan a waɗi min kay komi beltide ha momi ɗo jogoni ko wayde a jarat vraiment ka danande ke an ka danande alhamdulillah guna ɗum mbiyanoma min sa testima guila korka fuɗɗi ha ko ɗo kuɗo kala yani am galla mi mawɗo jeeha galla men to haydara on nani kam to par ce que dañani jaam a yaltat ɗo ngaren daña jaam somi takkimama heeɗo puolon aljanna mbaɗata waɗa ke rasulullah wona jaaka kadi ɗiɗo kumtani hannde ɗum fof tawruma kalis o kalisma no guri dokkuma e ɗam ɗo tufam machallah ɓuuru kadi gasta non jiɗɗa fof min kam amaɗa inchallah heddi tan korka maaya mumanma amide ko ɗum tam tan oɗo instant moom ko ɗum haɗa ɗum ɗarade kono kala ɗum nam binɗa mi waɗanima wona alhamdulillah rabbil alamin mi wiɗa mettina ama cukalel sa waɗi kam ko muusike mami welta par ce que a waɗi kam sigel e nder yimɓe fof mbaɗanɗa ha jammo kam nani an jogui jammo machallah watte ko jamaɗo pour ngo fof toon yahata mi weltima minen ko ma tawa mi bundaw waɗi financé jammo le tiga ɗin
kadi woni aɗa wawno wiide mi jarnani mo a jare goɗɗum ha wawno wiide hay jara wawa jare ɓuuri ha sincèrement worɓe hannde mbaɗata ni jare goɗɗum wallahi jara kadi ko nana yesso men quoi weltima no fewi inchallah min gandi ɗo joni korka suuɗi continue ha gueɗe ma stajji saka takkiyam Écoutez, ni rise non. Mudide, wallahi. Safar ben biar ko zrik. Bismillah. Ndogu jot na ci Sénégal ak li ko wër foore ko koor ka muusi haram weli dee xam Derani bunni Aɗa jakkude jungo ma ngo walla wawa jakku jungo ma ngo ɗum ko an jasto an kuɗaɗo mi muñan ma heewi mi muñan ma ɗom mi muñan ma dañal mi muñan ma basal hunde fof mi ala suko so mbeɗa haala dañi mi muñan ma dañalam e basal ma fof min mi jooɗo mi muñi mbiɗami Seydou Ba fof mi wiyami ko an jinmi kala kalɗo haala ma mi juwa mi yana e mum mi wayno gaynde ni mi wiya mbeɗa songa ɗum mbeɗa ñaama ɗum ndehra an Seydou a wona neɗɗo ka neɗɗel bolle puyɗe an noon Bouda a betti ham so cehilagal ene ɓuranno ɓingu yumma an de hollani an de wona sehid an wona giɗo ka gaña gondaɗo kala no dañmi caɗele mi nodduma kala ko muusime Seydou Ba mi nodduma ɗehere yo ko an woni jogingel laɓel ma tan aɗa yuwami tan ƴiiƴe mam ne wala tan aɗa ƴetta kasuji ma tan aɗa ñeɗa aɗa yara ɗehere an kala ko gaynimi ko an gaynimi ɗehere an jaadonɗa hen ko jaadugal suguño ma warmara janayse ma an wona sehila wona giɗo a wona jaadiɗo ganduɗa noon jaadigal men haali hande ko an fonno yiide Seydou Ba ne waɗa ko feewat daroɗa kaɓeɗa ha wuttema seeko ha aduna fof daro wiyami sehil maɗe daranimama ni kono wona an juttoto aɗa yaha aɗa rewa e gorkam ko dañi fo ne addanma a hulani hen a hersani hen an ndehera wona dimu wona ƴiƴam dimago dogat hayma an ko goloria dogat hayma gandumine so wonino min mi wattamo ɗum an ka jasɗo ka jeni caggal hande ɗo cehilagal men haaliɗo wona e aduna sah lahara mine ma en certi ko wona ñene mande an noon an Seydou sa sikki mbeɗa cermani a funti hoorema mandare sani dewel lesɗa ko dewal ko kalɗa ko fof koye noppam lowɗa kala ko mbawɗa haalde koye noppam lowɗa kala ko mbawɗa wadde e makko mi nani kala ko dokkuɗamo mi nani kono noon bibiya sukko ɗum Seydou Ba sukko Seydou Ba aɗa wawi deggude walla wawa aɗa wawi deggude sukko ko leƴƴa kada haal min mi haalani haydara ma tawam galle cuɓiɗi ñam